نيل المرامات في ورد شيخي بلا فك وريبات الحمد لله في الخلق البريات الباسط الأرض في رفع السماوات ثم الصلاة على الهادي وتابعي والأنبياء وعلى كل الوسيلات ceerno amadou mamadou lamin limbi mami ko jibinaɗo e dumgo wuuro alpha jibinimo ko ceerno mouhamadoul amin ly ceerno mouhamadoul amin ly woni babam farmata amadou woni nenam babam noon e nenam mbimami ko denɗiraɓe jibini nenam ko ama sikh jibini babam ko asa sikh jibini ceerno momad lamin ama sikh jibini farmata amadou kadi min komi afo ceerno momad lamin adi yiide ɓiɗɗo e nder aduna ko min kadi komi afo ceerno samasa kala almudo mo ceerno samasa ha jonde fuɗɗi jangguinde tawimi ha jonde ko matam ala almudo mo tawmi ɗon kala almudo garɗo ko ɗon ha jonde tawimi e dumgo siforto yimɓe fof jii so tawi ha jonde ziyar o heddima lewru walla heddima lewru e hunde en jii ha jonde banggue pittugol ngol en jii banggue coppugol ngol en jii banggue yonnude wuuro ngo yimɓe fof ne gari ndi wuuro ngo ene ɓeydori pat ziyar o nde wonnoon hay goto yiiɗa koɗo ara mum tawde ɗum no sofiri en jii mo waɗano karo ne waɗa karo bannoɗo karo ene change joguinoɗo bettiteri ene change mo pentirano ene pentira kala neɗɗo tan ko joguino ene ɓeyda hen e nder ziyare ko ɗum jiiɗen eyyi ɗum koko ɓooyi presque amal li dagana e ceerno cheikh jiidi yumma e baaba kamɓe fof ko ɓiɓɓe yuma kan amal li dagana kañum so wiyama dagan tan ko toon o hoodi toujours neɗɗo so woni nokku tan hoto jaɓ wadde hoore mum tumaranke wonat tumaranke tan ko jaɓɗo wadde hoore mum tumaranke amal li dagana yimɓe mbimo ha jonde kanko wiyete mikail dagana ala mo innani toon ala mo wannani toon moƴƴere yimɓe fof ne gandi ɗum presque o yaari kanko ha jonde ko banggue no wiyete jangde français yimɓe ne gandi guilay tamma majja en Senghor en amali kañum ko jontaɗo ala neɗɗo mo waɗanani ñalawma joni noon no Allah waɗi ha jonde ziyar ceerno cheikh one waɗa ɓiɓɓe makko kadi ha jonde e yiɓɓe makko e minen ha jonde sukaɓe foof min mbi ha jonde so tawi yimɓe ne gummo Dakar ene mbawi arde pofto ɗon so tawi ha jonde poftima ɗon so tawi ko kikiɗe mbaala ɗon ha jonde jippina ɗon deftere so jippini ɗon deftere mbaɗa hirde so fini ha jonde kaccitima jaata qabri makko to ha jonde juuro so ha jonde taw poftima so pini ha jonde dawta on amalli ko ɗum addi sababu o ceerno cheikh yuma kan o jibina koye dumgo wuuro alpha mbiɗen jibinimo ha jonde biyeteɗo yuma kan o yettete ko ñang ha jonde bammakko wiyete ko Bocar Ndiaye Ali bammakko yettete ko li yummakko ha jonde yettete ko ñang so tawi kadi a muuri ceerno cheikh a yeehi to tawa ceerno cheikh e yummum ene kawroyi ha jonde to Mamoudou Amadou walla Mamoudou Amadou ha jonde e farmata Amadou to jiidoto aɗani neɗɗo wiya ko yo andu asko muɗum neɗɗo ne andi yummum nelaɗo e bamum nelaɗo to kawri ceerno cheikh kadi asko muɗum yummum e bamum holto kawri so tawi en mbi eɗen ndewa ɗum kadi juutat on ceerno cheikh jibinama e wuuro alpha o woni ɗo haw mawni nomin naniri wiya o natani jangde on cheikh Mamoudou noon ha jonde fotata wonde ko kaw makko nde wonno ko Mamoudou Amadou e farmata Amadou o jibina yuma kan Mamoudou Amadou o woni ha jonde cheikh Mamoudou mo nanateno on nde yimo ha jonde omo yaada ɓe fotani yaadude wimo ceerno cheikh ha jonde a yaade ɓe wona yaadima min kala ha jonde mo guinniranomi woni waliyu ɓe mbiɗam kiram nangi ceerno cheikh ha oɗo ñalawma mo gonɗen en jii ha jonde ceerno cheikh no galle mum wayi e cheikh Mamoudou noɓe mbaadi ay sa yeehi to bamuli to a yi huɓere ceerno cheikh nde a yi huɓere ceerno ha jonde cheikh Mamoudou nde aɗa andi eɗe certi kadi huɓere cheikh Mamoudou nde ko Abdoul Bocar wi kam ɓe gari juurade huɓere nde ha jonde ɗon wonno ha jonde ko leɗɗe a tawi toon leɗɗe an Bocar ko gonɗa cukalel foof kisa Allah waɗi ha jonde no wiyete jeeyaɗo no wiyete wuuro Jolfuɓe to holno wuuro ngo wiyete Thiarène ha jonde dari wimo an kam hol mahanaɗo ndeɗo huɓere Abdoul Bocar haalnimo ndeɗo huɓere ko ceerno cheikh o yo wadde minen mamin mahan a faami cheikh Mamoudou ko ɗum kam addi huɓere cheikh Mamoudou nde mahede kadi kalɗo no wuuri ha jonde mayani ko Abdoul Bocar wi noon ceerno cheikh wiyama yo janggu aɗa andi mbiɗen ko bam makko ha jonde jangguinimo ko wiyete limto e hijju
limtoye hijju noon ceerno Mamadou Lamine haali ñanden o wi kala jiɗɗo bawɗo jangde wawat ko ɗum onon mbiyata ha jonde alphabet manda no mbiɗa alphabétisation tan woni ha joni hijju e limtu so tawi neɗɗo wawi ɗum tan wawa jangde ba makko noon jibinɗomo kañum jangguinimo hijju e limtu biyeteɗo ha jonde siré a faami ɗon no moƴƴi dawda woni bamum matil siré en on jangguinimo on koye wuuro alpha djeya biyeteɗo ha jonde abou mamoudou on mi sikki ko bamum ha jonde baba asar en on kadi jangguini ceerno cheikh firti ceerno cheikh joguima seerembe tato e wuuro alpha bam makko e siré elima e siré dawda o enen mbiya ha jonde e abou mamoudou o ɓen koye wuuro alpha djeya o ummi ɗon noon o fewi matam holmo jangui toon bireɗo ceerno oumar gadiowol wona ceerno amar bayla oumar gadiowol o yettete ko gueyi emin gandi ɓiɓɓe makko presque woni mbiyatno ɗon mariame ceerno ko debbo on ha joni min tawi ɗum ɗon joni noon wawi heddade ha joni nde ko tanira makko malle gueyi en eɗen gone galle ha joni kadi galle o ɗomin konnoɗo woɗɗodirani on wiyete ko ceerno oumar gadiowol on ha joni nde ko cubbal jangui koye cheikh moussa ganguel to matam to ala to ganguel cheikh moussa eyyi hankkadi ne ceerno cheikh mbimami ko toon kam woni foof ceerno hamme baba cilon hankkadi nde umme ceerno oumar gadiol tan o feeri koto ceerno hamme baba talla o woni ha joni to ceerno hamme baba talla duuɓi jeetati aɗani ceerno ha joni nde no wiyete duuɓi jeetati kam ko duuɓi ha joni nde pamari no fewi ko ceerno cheikh faggiri e gandal ko fof ceerno samasa wi ko faggiri e gandal ko ganduɗo noon woni andi ko woni gandal ceerno samasa en so mbi neɗɗo ko gandu tawa neɗɗo ko gandu o wi ko ceerno cheikh faggiri e moƴƴere e ko dañi ko foof woni ko duuɓi jeetati eɗen mbi ha joni nde kilon kadi nde ummi kilon nde ha joni nde o sakkitama yo jangguin taw ko sakkitore teeride enen mbiyata ha joni isnu khas o sakkitama ɗum ceerno cheikh meeɗa ɗannade taw ko ɗannani ko daarode ko wuuri ala ha joni ko ɗo tan woni omo jangguina omo rema so tawi ndema yonti ɓe mbi o yeehi Dakar won wiiɓe ko laabi ɗiɗi won wiiɓe ko laabi tati won kadi wiiɓe ko laawol gotol ɗum ne kadi Samba Niang en e lew wonde nayimo Dakar ɗum ne kadi so tawi eɗen jiiɗi laaɓa ɓenne kadi ha joni nde haade no guuri eɗen gandi ha joni ɗo no yaari eɗen mbawi ruttade toon eyyi ɗum kam min mbawa wiide aɗa andi wiide hoodere walla wiide neɗɗo ɗum ko nakira wiide hoodere walla wiide ha jonde neɗɗo ɗum ko nakira nakira woni hunde nde andaka hoodere jogui ko inde kala hoodere wonde asabani ceerno ha jonde jiibi an aɗa andi ɗum walla saɗa yebba ha jonde télésographie o aɗa yiya ɗum kala hoodere wawde wonde ene jogui inde mum manzilaji ɗi e darariji ɗi e ha jonde no witte mo zannabatuji ɗi goten fof jogui ko inde mum firten ɗum ɗon ha jonde kam ne woodi nde wonnoon hunde so haalama haaltama ceerno jiibi wonko woni hen ɓe mbi kala ko haala wonko ɓawli hen ɗum noon haadi ko noon Allah waɗiri ha jonde ɗum min mbawa wiide ha jonde ko noon wayi walla wona noon wayi kono min kam mboɗo wawi hokkudema seeɗan pagal gotal Souleymani Nia yimɓe fof ne gandi wonno ko université de Dakar e recteur kala ko dañi e gandal ngal ɗon ceerno jiibi ha jonde ko ceerno cheikh ha jonde a faami andirimo ɗum o daɗi ha joni tubakoɓe fof wiyama aduna o fof ha jonde Souleymani Nia ha jonde kañum woni deuxiéme e ngal gandal walla ni kanko wonno premier ha tan ko ɓalejo a faami ɗon no moƴƴi no wiyete a watta deuxiéme kadi ha jonde no wiyete jeeyaɗo ndulumaji temɓe ha jonde no wiyete bambaɗo no wiyete walla gawlo Samba Hagga o wi ha jonde Amérique o haali wuuro ngo o haali ha joni université o yi toon ha jonde inde Souleymani Nia no wiyete ha joni ene winda holko addi ɗum fannu mo Souleymani Nia addi ɗum addi on o haali fannu o no wiyete o wi ko aɗa jogui avion o ne jogui gasoil o fewi koye ha jonde Mali o ari ha e nder Sénégal gasoil o gasi dow jimɗa e Sénégal aɗa wawi yaade ha jippoyɗa Mali taw avion o dañani probléme o wi ɓe gendi kamɓe tubakoɓe ɓe mbaɗi ɗum ɓe tawi ko gonga ɓe guinniri on matiére Souleymani Nia e ziyara o so heedi ceerno jiibi enen ziyara men ala caɗele no fewi wona joɗɗe tan ha jonde oɗon ɗumina aɗa andi duwaw jiibi ene moƴƴi kono ha jonde ceerno Mamadou Lamine ceerno cheikh kanko o serani e duwade ko duwton tan ceerno jiibi heddo kadi ha jonde ziyara o a yi yimɓe gaari programme pour silki walla gueɗe bonɗe en jiyani hen yimɓe nana ñaama ene jara goto fof ene wone wuuro he ene ardi ha jonde oɗo ko jaatigam walla oɗo ko bandam presque almudo mo mbeɗuɗa duuɓi joyyi duuɓi jeegom aɗa andi ha jonde on ceerno jiibi ha joni ko ɓiye noon so waale galle ma a sikkitta ko ɗum ko woni say fof a sikkittakomo e nder gurgulaɓe makko a sikkittakomo e nder miñiraɓe makko kala ko woni say ɗum noon wuur alfanaɓe kañumen ceerno cheikh ndi ari tan duwi kala ha joni almudo gonɗo yo Allah hokku ɗum peewal yo Allah hokku ɗum moƴƴere a yi wuuro ngo yimɓe fof nanati toon kala hen ha joni gummiɗo wuuro men nde ari nde fewi galle jaari mum so ari galle jaari mum kadi waɗa ha joni nde kañum e jaari mum ndenda fere o ndenda yidde nde ndenda miijo ngo ndenda peeje ɗe ko ɗum jiiɗen ha joni e wuuro alpha jaarigueɓe ɓe jaɓɓoɓe kamɓene kadi ɓe belto sa yi duttoɗen ɗo nane to nane wel ceerno
ceerno Djiby sa yi ziyare wuro alpha o kala garɗo goto addore yimɓe kala garɗo goto addore yimɓe ceerno Djiby ko ɗum tan woni wuro ko no wuro ngo yajiri ni kala garɗo ñamat yarat so Allah ne hoddiri kadi ha joni nde ma won ko heeɓi e junngo ceerno he ceerno cheikh dungo wuro alpha o maayi ha jonde ko subaka aljuma ko adi puɗal nangue saka nangue jalba aɗani nangue ko ma fuɗande jalba ko nden o maayi nde o maayi nde kadi o maayi koye dow diwa aɗani neɗɗo noon so maayi dow diwa yanani on kam ha jonde sippirani kaaɗiki mayde kadi kala ko wasitono yimɓe ɓen tawa nde wonnoon mam bintu ene tawade ceerno cheikh mayata mam asata woni mamam o ene tawade ceerno cheikh mayata ba makka ene tawa ɓeɗo tato kam ceerno Mamadou Lamine ene tawa ɓeɗo nayo kam ene tawa nde ceerno cheikh mayata nde ko heddi noon so won goɗɗo tawaɗo ha joni nde mi laaɓaka mi heɓani en haqiqa aɗande hunde saɗa haala ɗum haade kalanta ko aduna haala ko ganduɗa ɗum ɗo ko haqiqa ɓeɗo kam ha joni en tawa ceerno cheikh ɓe wasino ha joni nde yo julɗum ɓen ha joni nde Allah waɗi ha joni nde cakkitaki ɗum aduna woni Sarif Amadou Thilon ede yimɓe fof ne gandi ɗum ko ɗo janggi ɓe ha joni nde yamiri yo lonmo yimɓe kadi gandi lotimu Aliou Makka ne hen no wiyete ceerno Samas ene hen ceerno Mamadou Djiby minen kaldi ɗum kañum ne lotimu kadi haali wi yidde tan ha joni nde kañum e ceerno cheikh yidde haaɗi tan aɗa wadda e wonki ha joni nde ciftora neɗɗo so tawi ceerno ma ne wadda e wonki siftorima a andi on ene yimma ɗum ko ceerno Mamadou Djiby ciilo ɗum wajonde no wiyete Wourossogui haalnimi ɗum huno koye nofuru nde wonno min komi cukalel kono mboɗo andi ceerno Mamadou Djiby omo aranoɗo kala ñalɗi ko ɗo ñallata heewi ko nawtimi min e Cercilel somin gari ɗo mawludu ha jonde jaami ha mawnoymi mi daña ñalawmaji tan mi ara ha jonde a faami ɗon nomo jimi wona yewtude makko kadi wona e defte kadi ɗe nanannomi omo jogui pour ha jonde mi heeɓa walla mi yewtude makko affaire ceerno cheikh yimɓe fof ne gandi ana woni Wourossogui anani ceerno Mamadou Djiby andi no way wonde suufiyanke ene ɗumen on noon fenata e neɗɗo eyyi mbimami nde ceerno cheikh ha joni nde mayata nde ceerno Mamadou Lamine ene ɗumini ceerno cheikh nde wasi gueɗɗe foof kadi wi lomtini ceerno Mamadou Lamine dendagal ko waɗanno haade ko ibada e dewal Allah ha joni nde o lomtini ɗum ha joni nde ceerno cheikh ha joni haali ɗum ceerno Samas kadi ene windi ɗum no wiyete ha joni e deftere muɗum nde waɗi tarih ceerno cheikh nde ceerno Mamadou Lamine noon ha joni nde lomtima ceerno cheikh ɗum waɗi 83 26 août ha joni nde ceerno Mamadou Lamine lomti duɗal ceerno cheikh nde ceerno cheikh ha joni nde ubba wonani balɗe ha jeunesse mum gasi nde ceerno Mamadou Lamine min nani nde adi joɗade duɗal he o wi ko almuɓeɓe gande enen fof ken almuɓe gonnoɗen e galle he enen fof ha joni ko yamirode ceerno o gonno ɗon hande ha joni Allah nawti ha joni nde ceernajo o kala noon gonnoɗo ɗo hayso ko ñalawma goto waɗi ɗo walla hayso ko darsu goto ceerno duwima woppiti mo Allah haaji kadi hoddiri en yiiɗi wonde ɗo bisimilla mum kono enen fof ceerno duwonima en woppiti en kala gonɗo ɗo woni ɗo koye khiyar mum wona alay saago ceerno Mamadou Lamine tefani ɗum wonɗo nde wonno omo andi ceerno cheikh ha joni ma yan ɗigo anil hawa in huwa illa wahyun yuha kala ko waɗi koko wonata wadde ha joni nde kanko no wiyani almuɓeɓe tinnoɗe gaare ha joni nde tarɗe kam walla ɗum ɗo ala ko ni wiiɓo wi enen fof ken almuɓe gonɗen ceerno o de ha joni nde hotta ladja nde hotta jomum nde haalni kam wi kala almudu mennoɗo naade ɗo jaaɗo arti wi kam mi nan arami tawanimi ɗo ha joni e garɗo ɗo ha joni nde gurmi hayso ko ñalawma goto mi duwonima ɗum mi yaafima ɗum ha joni mi rokki ɗum duwaw eyyi fimde tinde eɗen gandi kam ceerno si kala ko wanno ha joni nde ceerno Mamadou Lamine waɗi rubbu muɗum aɗa andi rubbu ko nayɓal walla humusu muɗum en mbiyata ɗiɗaɓal en mbiyata tataɓal en mbiyata ha joni nayɓal mbiyeten ko joyɓal kala ɗo ceerno Mamadou Lamine kala ɗo ceerno Cheikh joguino almudo goto ceerno Cheikh en jogui ɗon temedere almudo kala wuuro ngo ceerno Cheikh joguino almudo goto ceerno Mamadou Lamine ne jogui ɗon temedere almudo kala wuuro ngo ceerno Cheikh meeɗa dañde almudo ceerno Mamadou Lamine ne jogui ɗon capanɗe joyyi almudo ɗum ko kala ko wuuro noon wiyango wuuro fof wiyango wuuro ngo ceerno Cheikh joguino almudo goto ceerno Mamadou Lamine ne jogui ɗon temedere almudo ɗo noon ha guine ɗo wawno wonde foof kala ha joni nde wuuro ngo wonani wuuro ngo ceerno Cheikh ha joni alano almudo ceerno Mamadou Lamine ne jogui ɗon almudo andi wadde fimde nde ene ɗumen nde wonnoon almuɓeɓe ene gara mbaɗa haaju mumen o nde wonnoon ceerno holli almudo tan ko yo won almudo ko pamɗuɗa darso fof yo wonde needi ya liggono ceerno ma ya haaɗe yamirore kadi ceerno Mamadou Lamine kadi kañum riddata almudo sa yonti ha joni a faami resta tan o wiyanma ko fokkit
ɗum yimɓe fof ne nganndi ɗum aɗa ara e duuɗe taw baabiraaɓe nayaɓe nan ɗon korkorte kono ceerno Mamadou Lamine jaɓata o wi tan ko yawuji nde won noon jangde ha joni jogui koɗo haaɗi ceerno Djiby wadde galle kadi jogui koɗo haaɗi so tawi ha joni a heeɓe nokku tan ha nayi woyi hay sa waɗoyi galle elle mbiɗen ha joni nde alɗude e nder mawgu elle ha joni nde galɗanɗa ha joni ko ronoɓe wadde ceerno Mamadou Lamine kala gonɗo ɗo hunde o ɗuminat ɗum o riwat ɗum yo yaa Sarif Tall ha joni nde nan ɗo eɗen gandi ko cukalel aɗa andi ɗum no fewi wadde nde duwdere ceerno Mamadou Lamine tan ceerno Mamadou Lamine wima ko yo yaa o wona galle mabɓe o waɗa ko bammakko waɗanno alhamdulillah rabbil alamina ɗum ittanimo ɗo kala ko kewe wuuro Alpha Oumar Ousmane Touré en kadi ka ganduɗo men ɓenne kadi ko sukaɓe tokosɓe hay goto wiyani ɓe ngar ceerno telfinanimi kono ɓe gandi ko ceerno rokkiɓe ko eɓe gandi ɗum ɗo ko duwaw tigui keeriɗo Gaye Diallo en yimɓe ne gandi ɗum koɓe dañi ko cukalol keccon ɓeɗo gona mawɓe ceerno Djiby to banggue duuɓi presque neɗɗo moyen capantati on ko cukalel walla so capantati mum pawi on ko cukalel walla wona kono yimɓe jii ceerno Mamadou Lamine kala ko ceerno Cheikh waɗatno e duuɓi nogas walla duuɓi capantati ceerno Mamadou Lamine waɗa ɗum koye lewru woturu banggue duwaw e banggue darso foof eyyi ceerno Mamadou Lamine kam ɗo jiiɗa fof o wi ko neɗɗo kanko kala mo renaki diine Allah renaki sariya Allah o renaki ɗum no jiɗɗa fof pota kadi mo andi son cippiri o liɓete kala gonɗo e gonga Allah ceerno Djiby nelaɗo ko goto wonno e nder Makka e nder arab fof nde o dari o wonde gonga Allah o liɓi arabeɓe fof hade makko mayde kala gaño makko ubbi ɗum kala mo wona gaño makko ha joni o watti ɗum o halfi ɗum walla ha joni o waɗi mum ko yinno kanko nela sallllahu alayhi wa sallam ngan felo noon ngo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha joni nde joguino ceerno Mamadou Lamine ko ngon miijo ko nden finde jogui omo andi kala gonɗo e gonga ene wonde Allah neɗɗo noon sa wonde Allah ceerno Djiby so yiiɗi aduna o fof wasa wondude Allah hawat ɗum eɗen gandi ɗum ceerno Mamadou Lamine ha joni nde gonga makko o ɗum yiyama gol walla ceerno Mamadou Lamine ɗum laawi addu wala tuusa limota ko saka tongo enen ɓuuri hen tan ko woni labti tan ko ganduɗa aduna foof ha joni nde yii ko ñande ha joni nde affaire kaddugal ngal ɗo wiide ha joni ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi yo waɗe so tawi neɗɗo ha joni nde goɗɗo wi yo waɗe ceerno Djiby hol hen mo gonɗinta nelaɗo wi yo waɗe ha joni goɗɗo wi ha joni nde hoto waɗe hol hen an ka holto ndewata to nelaɗo wi ko haadi ka haadi ko julɗo foti tan ko nelaɗo wi sembina ko nelaɗo wi ko nelaɗo haaɗi woppa kono julde nelaɗo haala gona e sawdinde hen konngel on est ce que ko juul o wona oto wi ne manki on kay ko kefeero mi dasat ceerno Mamadou Lamine kañum wadde Ablaye Wadde guila Ablaye Wadde ne jogui doole ɗum aɗa tawa mboɗo tawa waɗa funenaɓe kadi ha joni ene keeɗi ene gandi nde o jooɗi funeɓe mo haala ha joni Ablaye Wadde ha joni yimɓe fof ne tawat ɗum won ɓarnoɗo baba keccel nantinanno nde o jooɗi ɗo e wuuro Alpha mo haala Ablaye Wadde e nder ziyare laamu ne jooɗi aɗa tawa mboɗo tawa ɗum koko adi ha joni affaire kaddugal ngal ceerno Mamadou Lamine kay ñande fof ko ɗum haalata kadi o wasima kadi o bakkima o wi Ablaye Wadde lamtota ko leydi ndi kala mo waddi o hawanmo guila ɗum wonani fodde duuɓi tati walla duuɓi nayyi ndeyi ha kaddugal ngal ari nde ha joni Souleymane en ɓeɗo gonno ko Matam nde jii wuuro ngo ha joni nde heewi zomiji ha joni ala fof mo arani ene ari ɗon ha joni kala jiɗɗo ceerno Mamadou Lamine wi ko ceerno Mamadou Lamine hoto ar kala jiɗɗo ceerno Mamadou Lamine ha joni nde wi ko ceerno Mamadou Lamine hoto ar Souleymane en nde telfinimo nde kanko noon ceerno Mamadou Lamine o wi ko awful aada neɗɗo sa adodiri e yimɓe a humnat aadi o kadi so tawi haare diine ene haaɓe ceerno Mamadou Lamine yiyaka toon hono ceerno Mamadou Lamine yiyaka toon wadde wonade haare diine haaɓete ceerno Djiby tawi ko diine haaɓete wona ceerno Mamadou Lamine arani hono ceerno Mamadou Lamine arani est ce que ko diine haaɓete toon ɗum tagui wadde o wasi sofnude haare nde o yeehi kadi Allah rokkimo hen wuuɗi anani ko Mamadou Lamine Sarif wi ko o wi haymo kulnoɗo wadde kam suusti walla wona o haali ɗum e télé walla wona ziyare ceerno Mamadou Lamine fof ko message o noon ka almudo gummiɗo e seereɓe wadɓe hokku o holluma wonto gummiɗa so goo boni limore a yima o wiyani almudo artan min keroɗami walla mo holluma hoore makko kadi ha joni nde ziyare ceerno Mamadou Lamine kala lamɗo garɗo walla biɗo ko patron so ari ɗo daña darsu andat woni wattande neɗɗo tan ko laakara koko mayata kala lamɗo garɗo andat ha joni nde ceerno Mamadou Lamine hokkat ɗum no foti wondude yimɓe aɗa ziyare ko message wona yimɓe ne ñama ne jara aɗa haala ha joni nde kaari waɗani kam ni walla waɗani kam immeuble uji walla wattini kam ni kadi aɗa tawande Ablaye Salli addi ɗo oto a nani ko ceerno Mamadou Lamine jabtima walla wona laamu ngu aɗa andi so yimɓe polani eɓe gara ɗo henno gueɗe kewɗe nani hen ceerno Mamadou Lamine waɗata ziyare mum tan ko almuɓe mum ceerno Djiby so an so min kala baɗɗo ɗo wuuro alfanajo waɗiri ko almudagal kadi ceerno Mamadou Lamine holli kañum ene wawi
nde wonnoon ɓe wondi ɓe omo andi ne mbawi ene jogui fayida wadde o yiiɗa ñakkinde ɓen fayida o watta ziyare makko omo ñaago maaro walla omo ñaago base walla omo ñaago goɗɗum walla base helcom wona ɗum yonnata ziyare o mi dasaɗa faami yonnata ziyare o ko haala Allah yonnata haala Allah tan ko haala Allah haala Allah so ari mbaggu ari ɗon ceerno Djiby taw ko mbaggu bammal ene yima walla mbaggu par cacca aɗa andi ɗum jiiri aɗa andi kam hayso haala Allah nan ɗon ɗum kam sofat ma wonno yimɓe jiiri kono ceerno Mamadou Lamine yiiri tan ko ziyare yo won ziyare mitin yo won mitin so mitin ene waɗɗo Abdoul Doudou ari o haɗata ɗum wadde mitin nde wonno ko ɗum tan haalte toon ceerno Djiby so tawi noon ziyare o ne waɗa o yiiɗa ziyare o wona mitin o wi ziyare ko mayɓe duwane fa min ɗon no moƴƴi wuurɓe mbaaje ko ɗum tan woni ziyare ceerno Sarif wuro ngo ha jonde juma o ɓooyi digganede kadi ceerno Mamadou Lamine nde won noon kanko ala ko yiiɗi aduna so wona wuuro Alfana ceerno Djiby omo andi so yaari banggue o dañat dental kono so yaadani e wuuro Alfanaɓe o soofat ɗum tagui o yiiɗa kanko ceerno Mamadou Lamine no wiyete hedde banggue wuuro Alfanaɓe kedde banggue o yiiɗi kala ko ƴettaɗo so ɗum bamuli so ɗum forage so ɗum juma taw ko enen fof ndendi ceerno Djiby nde won noon enen wuuro Alfanaɓe fof jiidi dimo e dimajo noon kala hen askinaɗo ceerno Djiby en jiidat hay goto men ɓuurani goɗɗon banggue asko enen fof eɗen jiidi min e ma sen gaskinama eɗen jiidi aɗa andi ɗo jiiɗen woɗɗani ɗum Baba Djiby haali ɗum wuro ngo fof ko gaccugol ko gotol kadi asko men ha joni woɗɗani haydara ɗum noon ceerno Mamadou Lamine hande so heedi banggue waɗi juma heeɓi banggue dañat juuloɓe kono yiiɗa kay yaarude banggue taw waddani e wuuro Alfanaɓe ɗum noon juma o guiɗa fuɗɗi ha jonde ko pour dinguiraɗo watteɗo enne ɗum haalama rippama ha anda kam hunde wona yimɓe fof jadata walla wona kono majorité ko ɓuuri hewde so yaade hunde tan ilde hunde jaaɓi wonde won noon joom wuuro e almami e nottable wuuro woni yontaɓe wuuro so jaade hunde elle ɗum woni gonga ceerno Mamadou Lamine noon ko ɗum wonno e wadde ha hankkadi no andi majorité wuuro ngo ene yaadi hen nde o yeehi Dakar o badde mabɓe kamɓe wuuro Alfanaɓe woni yimɓe gollitɓe yo ñague laamu ngu ceerno Mamadou Lamine kay mo hakkude ganduɗa hakkude mum Macky Sall ala sammaniɗo makam so welama on telfinanmo so welama o telfina ɗum so wi mahnam juma ɗum kay Djiby ko janggo wonata aɗa andi ɗum mboɗa andi ɗum kono o yiiɗa ha jonde nde wonnoon juma ka ko baraji goni hen o yiiɗi ko enen wuuro Alfanaɓe yen mbaɗa hen jawdi men ceerno Djiby so tawi ha joni en maayi ndeysan ɗo ha jonde taniraɓe men jatiraɓe men so gaari ceerno Djiby ganda wonko mamiraɓe men gollino enen fof kam eɗen gandi Amar Gourel en eɗen gandi Yero Djiby en ha jonde no wiyete Mame Séril en mawɓe men yontaɓe Baba Yaya Lamine en sa jii juma wuuro Alpha ka hono makko kay e yonto mabɓe hono makko ala e diwan he ceerno Djiby wona kam ma ha ka yooɗi minen joni wuuro Alpha min juma mum hayso mbo teskiro wona teskirgol ɗumingol mi nasara faami kono aɗa andi wuuro Alpha kay jama kan waɗira kokkiyas eko fewnirani ka alano e diwan he eɗen gandi kam hay sen golli ko ɓuuri ɗum kamɓe kam won koɓe golli enen ne sen mbaɗi juma ɓurka ɗon ceerno Djiby so tawi tanira men garoyi jatira men garoyi ganda wonko babiraɓe mumen mbaɗi kono so wiyama ko président mahani on juma walla ko kaari patron kaari mahani on juma elle on ngala patron eɓe walla on ngala fayida ceerno Djiby min denjirum ɗum ko moƴƴani eyyi ɗum Djiby ko mogginade e julɓe e jasnude ko woni kala biɗo ko jihadisme ko jasɗo kadi garɗo wino moggino e nder dental presque so tawi neɗɗo woni barowo Allah wi ko woman qatala muminan mutaammidan fa jazauhu jahannam so tawi avion waɗi temednayi neɗɗo walla temedde joyi neɗɗo kadi hefereɓe ana yamiraka jihadi mari ceerno Djiby nelaɗo kay woni Makka duuɓi capanɗe joyi ha joni nde e tati est ce que o haɓama ala ko waɗaka ɗon ndew yeehi Madinatul Munawwar kadi ha joni nde o woni toon hitande fawde walla duuɓi ɗiɗi nde fuɗɗi ha joni jihadi o kadi ko ma Allah yamirimo yo wat nde waɗi min tan yomi filmi ƴetta silamam ceerno Djiby mboɗo wiya oɗo kala ko waɗi ha joni mboɗo finu diine o hande o yettima lakum diinukum waliya diine ceerno Djiby walla wona warde nde walla ɗum ɗo ɗum sofna tan Djiby kala mo mbarɗa bamum so heeɓino warduma warete
kala mo mbarɗa famille mum ceer jibi so heeɓi no warduma fawere sa yi leyɗele arabe ɓe boni guila ha joni to israil ha to philistine ha to henno ceer mawɗo souria e leyɗele arabe ɓe gonta fewtu bagdad ne wawa fewtude nde wonno ka wara wi kam tan mboɗo wartanoma ceer jibi leyɗele ɗen hay goto wawa fewnude ɗe koɗe bono tan enen noon ñaguiɗen Allah ko ɗum hoto arɗo yen jogo seremɓe neha en e diine so ceerno kaari wiyama haali taw enen fof eɗen kula ceer jibi aɗon so wiyama tan ha joni Alaji Malick Sy ɓiyum wi taw ko lomtiɗo kala ko Sénégal joguino doole ɓe kulat ɓe jaara jaam jaam a andi wadde seremɓe ne jogui nafoore e laamu ngu yo laamu ngu andu ko seremɓe jogui nafoore e mumen wona kamɓe jogui seremɓe nafoore mabɓe e mumen presque sa yi Sénégal leyɗele fof dilli gueɗe fof mbaɗi Sénégal wayani noon ko kala ko seremɓe kalniɓe eɓe nana goto fof nde wonno Sénégal kala jibinaɗo ɗo ne jogui ceerno naɗɗo jangde emo natani jangde foof hol e mbiyanmi tan ko laamu ngu mbiyanmi tan laamu ngu ko yooɓe tinno e koye mabɓe ceer jibi neɗɗo presque a watta hoorema laamɗo sa yi a woni laamɗo ko yimɓeɓe daari gotanma carte so tawi yimɓe noon gotinima carte mbaɗanima fulla e fayide a woni hunde a woni maire walla a woni hunde ha joni a laamima ɓen darinoɓe kaɓa bone ma ha lamminma ɓen ceer jibi aɗa foti yiide ɗumen wona daña haaju tan ɓorɗa lone ma gara e mumen ha joni a dañani haaju duttuɗa taw ka haal pulaar biyo mbimi neɗɗo gonɗo ɗo haal pulaar ka Ablaye Salli walla ka goɗɗo walla ka goɗɗo an kay a majjani caɗele Fuutankoɓe enen kay hande wona hande kay laami ko enen laami ko ɓesgu men ceerno jibi enen Fuutankoɓe hande kamɓe ɓe gandi caɗele men guila hanki haadi ko ɗo ɓe janggi école aji ɗo ɓe mbaɗi primaire ha oɗo saaha ɓe meeɗa joɗade hitande ɓe natani e Fuuta ceerno jibi jiita jomum tan konde woto yonti vraiment min de e banggam mi weltaki e banggue ɗum e poti wallude yimɓeɓe wona tan eɓe mbaɗa asata morowel mori banggue ɗacci banggue ɓeɗo yokken milliard uji tan ɓeɗo yo jooɗo ɗum moƴƴani ceerno jibi andinaɓe kam leydi ndi ne heeɗi ene tampi ene maayi ene tampi eyyi mbiyanmi tan ko ceerno Cheikh kam neɗɗo jibi kala ko gonɗa so tawi a wonde hunde a raɓani hunde nde a wonani ɗum sa wiyama ka hunde a wonde hunde a raɓani hay goto a wona ɗum ceer si kam raaɓi yoni tan ceerno Mamadou Lamine yoni faaro kala ɗo yimɓe jooɗi so wiyama hol ceerno tawite ko ceerno Mamadou Lamine ɗo jiɗɗa fof joɗɗa wona mo ɓuuri seerenɓe janggude ala koko sare koko jangde nde namdi koko ɗum rokki ɗum ceer jibi te o meeɗa kadi ha joni fawde almudo makko yo waɗanmo hunde kala garɗo ka Amadou Tidiane Dia ka Alassane Dia ka Aliou Dia ka goɗɗo ka Mamadou Babay a artan gadduɗa hoorema beleɗa ceer jibi reka almudo makko omo fonno widema an mboɗo aɗa foti sodde kolsa sappo presque seereɓe ɓeɗa mbaɗa ɗum an mboɗo fawma kaja e nder hitande kono ala almudo biya noon hay ar ala biyaɗo yo ar aɗa jogui haaju aɗa jogui ta bisimilla ma a ala ta ha joni de a yaha fama kadi aɗa wonde amen mboɗo welti mi sikkantama e ɗum